banndo o waklitaama, kadi amin mbeltii ɗo banndo o waklitaa ɗo. Dadaaki mbajju mum de, ƴakkaani wutte mum. Muuɗaani puddi, haalaani ko wonaa ɗum rewata ñamaani noon hakke kelle boom. O tuumdaaka e rewɓe jananɓe, o yewti heen jeeɗo haalaani ko wonaa ɗum. O alaa salte. O bonnaani sahaa makko, o bonnaani jikke Allah. Wallahi seydi Seck. Wona Allah yawno sa yiyaaka janngo. Worɓe subalɓe, rewɓe subalɓe ɓe njimre ma, ɓe mbelto. Sukaaɓe ma ɓe mbakkoro ma, e maɓɓe fof dariiɗo. Yiɗo yo asko yulto hakkunde mon haa wiya kane Hammat Seck kañum en mbi. Heddotaako noon e aduna waɗde, en ɗacci ko wannoo ko hannde. Kala noon mo dañi waɗa so ɓooyi ko wiwa sana tewa jam kono nde dañi. Asko noon so fondi yimɓe walla haala fondi yimɓe seeɗa ɓe golle, kala ɓurɗo waɗde ɓuri haaleede. A soodi ñalaaɗe te ñalaaɗe ɗe fof ne keewi. Allah noon walli ñeeño fof naatɗo wuro ngo. So tawi o naati galle ma, o bonnani jikke Allah, o bonnani jikke ma. So tawi ñeeño naati wuro ngo, noon naata e galle ma. O woofaani Allah, kono o woofi hoore makko kam, sabu o wasata ko waɗe poos makko. Banndiraaɓe, nden labbo o wii ni, ɓii Sayku Umar o tigi. Kala mbaano o inaama ko ndokkunoon ko fof ɓeydi. Ɗum ne aan ɓurno ɗum hay kadi aɗa yenna. Pucci mbaɗɗa ɓe ngarti wuro Tabal nde jayna diine, inna lillahi ngarinooɓe ɓe diine. Labbo garnooɗo ñaagaade laamiiɗo juulɓe rokkaani mo en noddi mo sariya. Mi gonka kay. No Demba Tall fotiri ga e kono Abdoul Bocar Al Jullu. Ko ni laamiiɗo jullu dañiri toon maabo gooto wiyee Malik Ndoon Njaara Faru Barka mo Ala ko ni jogori, ni jogori doole. Ko tiiɗi fof kam jaggata. E nder batu he ɓe miiji kamɓe leydi ndi fof, so tawi labbo o wino muttuɗo maabo men o jaggata. Ay oɗo maabo de wona ɗum waale e becce makko. O miijiima so tawi o woppi dimo mum, ari ñaagaade dimo. So dimam no waawi yooru kum so waawi waɗa jawdi. O fecciri leydi ndi fof, woppa dimo mum caggal, ara tenkude dimam e leydi he mi heɓa e muɗum. Alaa min kam mi waɗani ɗum. Yawanora ɗum tan wi biw, naati nder poche. Soppi ne Sara Demba Tall ko labbo. Kala mbaɗo o wi na, o wi aɗa faami kam laamɗam laamiiɗo julɓe. Ko fof mo ñawɗo ittata. O wi alaa ko heɓi ɗam. Neɗɗo fof mo ñawɗo ittata. Ɗum ɗo gonɗa ɗo hannde o dawri wittude. Sa salaaki. Sa saliima noon so tawi satti o wi mi wallu. So mi anndi satti noon yiɗa maayde o wi mi heɗa bannge ma kadi. Kono an kam sa salaaki hannde o wi mi ɗaccat ɓe kirsi ma. Aɗa jooɗiɗa ɗo aɗa huccita 200 ɓi juwaade. 20,000 nan ndimam joom geƴƴel geñe man jeegom en jooɗi joom silam diine. Ɓe ngonda kaɗa yoni, ɓe ngonda kaɗa yoni. Kala ko yo ɓe mbaɗe heen, ko ɗum Allah haaji. Aɗa jooɗiɗa ɗo e même place, njenndi kirsan. Aan sa salaaka ɗo yitte. Sa salima noon sattin walla. Même place jooɗiɗa ɗo e njenndi kirsan. Won ɗo wirsa ko ɗo gawlo goto wiye Farba Majere. Farba Hem Jeere. E Agibu Seyka Amadou nde kaɓata nde. Omo jeyaa e renndinooɓe ɓe. Njeeɗiɗo kirsaama. Laamɗo julɓe wi, njehee mbiyee gawlo o somo hirsee, Farba Hama Jeere. Nden mbini ɓe ngari Farba Hama Jeere, laamɗo julɓe wi aɗa hirsee. O wi Fuutankooɓe nan toon. Alaa, min mbiya alaa Fuutankooɓe kala. O so njehi mbiye mi arani. Mbiye laamɗo julɓe min wi ko woni gite makko, min hulan laamɗo julɓe. Yo nelan Fuutankooɓe so ɓe ndenndi mi nooto mo. So Fuutankooɓe ngaraani toon, o wi mi arani toon min. Mboɗo hirsee ɓe Maasinankooɓe, Ñoorankooɓe, Fuumaaɓe ngannda kam mi annda. Min mboɗo hirsee neɗɗo mo annda kam. Ɓe kala laamɗo julɓe nelan Fuutankooɓe ndenndi. Njehee mbiye gawlo arta mo hirsee Fuutankooɓe ndenndi. Farba Hama Jeere anndude Fuutankooɓe ndenndi ko an fada. Eey, o naata lokaaji makko. Omo fooɗa hawndere wiye nder poche cara. Assalamu aleykum. Laamiɗo julɓe ɗum ko Hama Jeere. Hama Jeere hay tekkere. Wattu heen bruit ɗa heen. Mi faama tan kebbina hunuko ma mbiyami Hama Jeere hay tekkere. Faama ɗum Farba Hama Jeere min ko mi piilaɗo Farba. Wiyam Farba Hama Jeere min ko mi piilaɗo Farba. Min e ma fof eɗen kaari. Kono piiɗo Farba o ma heddinde ñamde. A wiyata Farba Hama Jeere. Piiɗo Farba tawi hoyni ko ɗon lan falla ko lawan ma fuji hoto yimɓe ɓurano to winndata. Aan sa hoynima ɗum so wona asamaan o e lewru ndu e naange e koode. Minen kay so yettaade to min koyni ko ɗum ɗon min njiya, ɗon gite amen kaadi. A wiyata kam farba fino farba tawi tukkima leydi Allah holla ma jeeɗa ɓiɓɓe. An so wonaa ɗo koɗe ma ɗe kaɗata a yiyata, so min tukkima leydi ko ɗum tan min njiyata. Ko hamma wiide farba, wiya farba hama jeere. Laamiɗa ko jagili ha jali, pillo farba on ne wi halwar ha makka. A wiyata kam farba hama jeere, a pillo farba on kañum ne hajju an hajju on a sutaade makka. Ko an ma wiide farba. Lamɗo julɓe kadi wi farba hama jeere, mi wi farba kono koye dow sariya noon. Hatta en ñawdude an. An kay ñawdude. Deftere yaltana ina hakkunde maɓɓe. Qala ya qala mi farba hama jeere a hirsa. Ko won sababu mbimo denno jiiɗo ko bonno diine. Bonno diine ko silaam diine hirsi. Ko o tan jaago ɗo taw jaago mo ɓe keede makko. Tato nano makko, tato ñaamo makko. E coono juuɗe maɓɓe tan, ɓe cattimo nattini dow juuɗe maɓɓe. Mbaɗa jam jam on kala ɓe laaɓi juuɗe mba haalta. Kala ko waɗi ɓeɗo jeeɗiɗo ko ɗum hirsu. Ko waɗi ɓeɗo jeeɗiɗo ko ɗum hirsu. O jali. Laabi julɓe o ina o 33 ɓiyan ma ɓe lomti mo Fuuta Gawlo wi'ani nayi goto. Mi annda fof no mbaɗɗa seydi Sall mi wiima hannde. Mi haalta. 33 ɓiyan ma ɓe lomti mo Fuuta Gawlo wi'ani nayi goto, te ɗo wonɗani o wiima. Kono jimɓe deftere ɓe on njiyan ɗum ɗo waɗi ko boni wiyama ne hisse. Min e Basi o ɗacce haala. Ɓe mbiya saggani ko kalɗa ko kay. Laabi julɓe kay hirtatama tawa haala, tan jogui haala kay haala. Omo anndi ɗo ko ɗo so keferta e hirsude wima ne Basi o ɗaccata haala. Omo suusi hirsude mo tawa wasiyaki. Laami julɓe ɗum noon acca mbonɗo. O acca o dara foti ɗo lokkati mum. Jimɓe deftere Qur'an. On njiyan heen damal so dari neɗɗo waɗi ko boni. Piye haa woto, waat mbaɗeede. Wiya nan toon, o tinno sey tal waɗa noon mbasa warde mbonna galle. Min noon ko mbaɗmi ko mi jimanno tan. Felnooɓe warnooɓe nan yo ɓe mbaɗi ɓe mbarama min ko mi jimanno ɗum gawlo. Mi fiya haa mi fof am toon wasa waɗeede. Ko ɓe walla ko. Ɓe walla ko. Am julwi laabi de on jiɗa farba majjere hirse. On ji silam dina hirse neɗɗo lomtinede fiye. On ji ɗum. Ha joni min mi jaɓi, mi sakki mo jeeɗo kafara. Yen mbare kam ko ɗo ɓe cultiri fitan makko, ɗo nange yaara ɗo hande hande mum. Kala ko ɗum yiɗi yo ñago hande mi jaɓi. Hande ko ɗum pelli. Malin ɗon jaa ko Farum Barka Hamadi Malaw. O maako, maako o waɗanto ko laamɗo julɗo, o tukke nokku makko ne haalna ɗum. Mi Demba Tall o ina o, o goto wonno mo hirsa. Fota ko ɓe jimmi. An sa salaka ɗo yite. Demba Tall wi gittan dari, ko ɓen kin ɓe ko ɓe ɗum yiya. Mali go ina mo wala min lam maako. Lam ji ɗum wona to. Mi annda so tawi mi liɓɓu men sare walla mi liɓɓu. Kono min kam mi wona jawdi makko hirsata kam. Feccan dari o lamɗo ɗo ina mo ina heƴa mo ina o joom suuda mo mi ara. Lamɗo julɗo mba leltama mo, wela mi leltama mo, mi ara. O yangara. O ñawti tan feewi galle. Debbo ñeño no jooɗi, nande mana e ɓuuri huɓeere, ene husira damal galle ngal, ndaar tan kam. Fewde tan damal galle ngal, o taɓata wimo gonga ha yo ɗum debbo dawa coygol. Ijam kan mban, an dade pinni. Dawda Sow dade mum ngal ko wadde Bade Moussa, an dade nande pinni. Dawda Sow dade mum ngal ene Buubu Dade Samba Biram Bukara Meere Foya Ngawle, an dade nande pinni ɗum. Sawa Dawda Mbawa Adam Boɗejo Asal Boɗejo Sawa Bokum Bonko Mali Kan Samba Jamdere Wambaɓe, an dade pinni. Ko pinnal Amadou Gumala ko ñamini yahata jam ñami ko tanni. Dewa Gumala ko ñamini yahata jam ñami ko tanni. Sawa Gumala ko talata mayi. Hamadi Hel Kolti ko talata mayi, Samba Hel Kolti ko jongi jongi. Hamadi Samba Juba ko Dullel Doro ko Abdoulaye Samba Juba ko Abdou Guri. Tegel Boro ko Tamba Kar. Biram Boro ko Tamba Kar. An dade pinni hawra dorima serde bo tan jali o e ala mi finnani. Mi ñaago toon laami julɓe rokki am e subaka he. Temedere Souleymane Boum. Mudu kake ɓeta ha juuro rokki, mudu kalsi ɓeta ha juuro rokki. O rokku noon ko won jooni o heɓti haalaɓe. Debbo ko mbiɗa ko, o ko rokku noon ko fof heɓti. I debbo o ko rokku ma ko tawi o heɓti ko nen Fuuta. Wona ko rokku ma ko, ko bayti. So heɓti bayti o wi so a hokkima bayti o heɓti o ko nen Fuuta. Itten Fuuta fati jagano bayti ñamirte. Ɗum ko Sayku Umar waranno yimɓe jawdi maayɓe renndina o ronte ɗum. Ko bayti ko jawdi maayɓe, ala jeyɗo. So rokki ɗum heɓti o ko nen Fuuta, ittani Fuuta aɗa tukke bayti aɗa jagano bayti ñamirte. Ko nan woni heddi, o woni ko heddi, o wiya min ñaawde. Aɗa ara ñaaga laabi julɓe leydi ɗi. Hokkani ma noddu ma sari. Ya ñaawde so ngayni ngara ko ɗum. Woni heddi. Kalman holko heddi kadi? Ɗum nan laabi julɓe neɗɗo fof mo ñaawduno hirsa. Ya o neɗɗo fof mo ñaawduno hirsa. O Jooni noon o wi ngarnoomi ko waynaade ma mbaadi ka joom suudam, tawi mi jaɓat hirseede walla mi salmina. Debbo jalini, dene awni. Ko min ngarata waynaade tawi a jaɓat hirseede walla salmina, ko mi joom suudu maaɗa. Saɗa jaɓa feere mi yaata e lelɗaɓe kirsu ma. Sa maayi ga mi ummane Bocar Joɗo Mboɗi waɗi fottu. On gorko ñeño hannde ne haɗi mi ɗaanaade. Sina maayino ga jooni, mi nawa dolokaaji ma ɗi e ñawndale ma ɗi e ndimaagu ma ngu e feetil ma o. Mi tottamo omo waɗɗo ndimaagu ngu, ngu haarata. Mbiɗa waala caggal makko, mboɗo haalnama secret ma kono ngurdunɗa min njala. E bone kalman ko min koytata. Walla funtanno mi. Ñande fof seeɗa jooɗi aɗa wona wiide mi, min woni diwo o, ñande no wasa ko dimaade. Kono hommo kawɗum fene kawɗum mboɗo yimano yuwaɓe tawa ɓe ngaraani. A tawta e maɓɓe sa yimi so ɓe leeli an yuwat. En ndeka mo wara ka ñalawma yakki ɓuri bonde. A wara ka ñalawma galo jiina, a wara ka ñalawma lambide. A warano ko subaka juuɗe, a wara ka ñalawma biro mboƴa. A wara ka ñalawma benko, a wara ka ñalawma fori. Laamiɗo julɓe ne jagguma hannde gargal no hirsuma. Ko min koydata. Sa jaɓay hirsede walla salon. Ma anndu an kam gorko mum debbo kono min a lutta ko. A ɓurani wonde tan jegi deti Allah ko waɗa baɗi Moussa. E bone kalman. Ko min koydata, sa jaɓat hirsede walla salon. Ɗo noon no debbo ñañi no wonde e gorko mum fof. Nane debbo o refti laamiɗo julɓe jaggi gorko makko hirsi ɗum jawdi muɗum. Ko min koydata. Sa jaɓay hirsede walla salon. Tum. Jakka yoni o kalta on kalta ko ɗum wonno mi salima hirseede. Wallahi mi salima hirseede. Mboɗo niya. Wiyan laami julɓe hirsetaake. Kono so tawi janngo adam ɗo hirsuno ɗo so namdam o fasi. Fodndi ma ngolu ngu tan waɗe makko bagage. Haɓɓi becce ɗe ha tiiɗi, so tawi tiiɗi, on ɓuri tiiɗitaade. Tuuba tonngor 100 dira. Bagi hari ha joni de. Dolokke lomas no waɗa 100 leppol. O moodi juubi kason koddi no potti hakkunde hoore ɗo. Harñere kange pire e nofru makko. 15 men kelle. Jaw woro woro ko bun 20 kalis danejo. En fila seeɗa nande mana kire. Ngala tunde kono mbetto mbaɓe hoɗo maɓe. So happin subaka nangi mun ma en fof kako wawi. Omo fete ida, omo jambere boɓe en waɗi wergo ndimam, omo ndimam golo kono kono wiccam gorko. Omo yimo hoore makko sawdade ko nangade ko baɗi baɗi Moussa. Daw sawdade ko nangade ɗum bumdade sambiram Boucar Bayra Faari. Saw dawɗo mbawa adam goɗɗen sara golle saw bomo ko walka sa ko ɗon. O jippi heɓere ni mammo bippu, ɓe kawri ma ngal, o jooɗi dow makko. Fof debbo o tan fayi caggal. O taati ɗon e batu ngu, ɓe tawi batu ngu ne cooki. Ɗo tawi batu ngu ne jooɗi. Laami juɗo wayna mi wayno ma mi woni fof. E classe. Hi an mbinna fa wayno men as ñawde ne ngaynan ñawde taw defta nan jooɗi. Nditna ɗo debbo ma e feetil ma. E ndima ma ngu mbiya ma woni. Taw en ñawda. Wala min seeɗa hirse ma immoto daroɗa. Wona lele jalo ma yimɓe ñoƴƴi min jewti. Wiyana hirse kadi. Kono ñande ngadda ɗo ñande kirtuɗa mi sa addama janngo ɗo kirtuɗa ɗo sa namdam ma faysa. Lele jalo ma yimɓe ñoƴƴi min jewti. Seeɗa kotta ndima ngu laaɓe ndi ɗum jooɗi yeeso laaɓe ndi jooɗi. O seeɗa kotta kadi ndima ngu laaɓe ndi ɗum jooɗi yeeso laaɓe ndi jooɗi. Laaɓe julɗo e namo e ñalal jam. O hayliti ndima ngu hidde ngu wumbo juuɗe makko. Omo yima hoore makko ɗum. O daado bu nangaade ko hoore baɗi bon Hamady Bali Moussa e hoore makko he Diallo. Daw tawa daado bu nangi yidde Boubou Daado Samba Biram Bora Hamero Poire Ngawle he Diallo. Tawa Daouda Mbawa Adam Boɗen Sar Gori Samba Boubou Moko Mal Kan Samba Jam Samba Mbaɓe he Diallo. Mbaɗa ko warde misal ko ñalawma tawaje bergal jiino ko ñalawma lambi. Bergal jiino ko ñalawma jot ko mamuda ko ñalawma ndir boƴa. Debbo e mo kalman fuɗɗani hunde wortata ko ɗum. Ɓe tagani ma mbawa warde ma. Watta gile prière mo daro kara mbaɗa ndema gile. Ndima ngun sengjoɓe ner. Lami juɗɗi e classe. Ndene hawni. Ɗum ɗo ndene hawni. 205 020 ndima joom geƴel geñon jeegom ñoƴƴoɓe joom cilami diine. Ene kuccinami haɓay gorko goto ne murtamen ya lawol mo hay goto mo jagata. Kamɓe fof ɓe daari Mali ɗum ɗon jaaka farba, farba. Mali ɗum ɗon jaaka ma bo, o ɓe kollori ene jagga mum. Weddi gitam tan laare Lami Julɗo. Lami Julɗo wayna, o ko pinnanta. Kono wona o ko labboto. O arno ko ñaga dem. Saɗa ɓawi rokkum sa accu ko ya lawol makko. Ko mbaddata yo? O ko labbo ari ko ñaga dem. Saɗa wawi rokku ɗum. Sawa accu ɗum ya lawol muɗum. O pinnanta, ko lawol pinnanta. Mata o ko sambal ha Mburtul Kumba Njaari Jolof, Saalum. Mataw ko Almaami Saada Almaami Ahmad Gay Jeliya Binta Bun Kasum Nal Temu Jam. Walla oɗo ko Abdul Bohar Dabi. Mataw oɗo ko Ibra Almaami to Mbumbu. O ko labbo ari ko ñaagaade mi saɗo ayru kum. Sa accu mbo e alal makko. Ko maddata yo? Ko o pinnanta. Ya jaggu mo no gila wodde yani. Ngaddaama ɗo e wuro, ko jogori ko bonnude ko ɗo wuro ko ma ɗo jarano. 500 anan taari ma 20000 ne manjum geƴel gañal jeegom ñiƴƴoɓe jom silaam diin. E ɓene kadi ko kaalanmi ko ande haalanmi ɓe noon o jaggo ɗum ala e dimaji he. Hannuma cuɗo ɗo tase. Bokar Siré dara Demba Ɓooy Cooy wi gittan dari, Allah bonni ma lin ɗum jarka fena. Kono nde wonno nden nden yimɓe ɓe. O murta mboɗo pucci mbiya jagguɗo mala pucci. O so mbiya bibin ma sen fellan. Ya Allah ya ñiiram ya rakiram tan maya. O murta mboɗo pucci mbiya jagguɗo mala pucci. So maayi ɗo waɗete ɗo. E ɗo remata o daña ko ñaami ɗo. E ɗo hoɗi ɗo fof ko min jeyi. Fodde mam tan waɗe makko bagage. Fatte fere ɗum koye ɗum. Fetti ndimagu tan jooɗi duuɓi. Ndimagu yalti wuro ngo. O hocci hoccere ndimagu labbo ngo. Tal, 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 a fof fiyande waɗ jarata les. Dayi. Ndimagu ngu ne foɗo. Hoccere ndimagu ngu. Tal, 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 a fof fiyande waɗ jarata les. Dayi. Debbo o ejjum tan wi kalmano ina mene nde ngabbam. Nde fiyande arore. O e ken nabbam. Labbo yimi hoore mum. Sabu daaɗo mum ngaɗa ko Abdou Ibrahima Moussa. Daawɗo sawa daaɗo mum yidde mbuɗu daaɗo sabu biram Bukara meere foore ngal. Sawa daaɗo mbawa adam bonde sara gole sawa bo ko mbaɗa kan sabu jomodoro bambaɓe. E jala garawo ɗo nde hande yetta hen. Ha ceddo artema kono wona pellal. Falti fere ɗum tan fen tottane ndege becce labbo. Labbo o tan yeejo mboɗo tan o liltuma e garɗo sa caggal ɗo yeeso muɗum ɗo. Seeɗa makko wuuɗi hakkunde maɓɓe tan. Punni ndi decci en tan o wi holi o. Ngal mbano ina mo dara jaggam. Aɗa kay tawi ka gabbeteɗo. Dem tan wi on gabbiɗo mi ɗo. O wi min Bokar Siré dara dem Boy Thione. An Bokar. Dina hawri. So ma ɓe lamdi ɗo toroɗo jeeyaɗo haɗa wara fantinga. An Bokar. Ha keƴa e lahal tembo ngal. Walla ko ha pandina wonko ma walla jiɗɗa ko ha naniɗa. Bamma tan e bamum tan e tanam. Galle mon e gallamen. Leydi mon walla yidde amin ɗo aɗum jinon. Mi haɓa e lamdi ɗo toro jeeyaɗo haɗa wara. Funa koɓe tora koɓe ñora koɓe foti jooɗi kuccita. Ko an dara waɗa bonuga. An Bokar Siré dara. So mi fima tan e yulo so mi riwi mi jaggi. Dagan remma kan seɓe kolliya ɓen jiɗɗa ko ɓe nana labbo jimannoɗo gumala jaggi Bokar Siré dara ɗum bojo. Hey jarama. Kala mbano wina mo minen mi mutti haali ko. Accum wani noon julɓe arta koto. Wonde ko ɓe toroɓe saɗa wonde men ñande fof anda ko mbaɗata. En mbiya joni ceɗɗo adda ɗo labbo. O fondima makko tan sirtu makko wuɗɗi. Ɗa julɗo ina o minen mutti minen min kooti Fuuta. Ne ko min Fuutankoɓe min kooti. O hefti labbo, dimaɗi maɓɓe ɗiɗi ɗi paali eɓe nanggan 100, 100 neɗɗo wawa nanggande. Ɓe ñallidiral ha nangi wuɗɗi. Ɗo ɓe mbaɗi ɗum ɗo wi Seyku Umar o waali kulu. Salli wi hol jomaji nande mbi 300 ndima. Ɓe ngabbo ɓe. Ɗi mbaɗi kirip, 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 ɗi mbaɗi poɗo. Sa fo nande mana ɗi mbaɗi nana horsirde nata caggal. Tal, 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 tal. Fiyande wajjere les dayi. Debbo o ene dege kalmande ngabbama kadi. O inde nde wayno hanki ni. Dawda Sow daan ko nagi ni mbuuɗa tan. Mata ɓe ngannda ko min woni diwo o cukki ñalnoma samedi maji. Mbaɗa hombo kawni feeno kawaɗe mboɗo yiman yo taw ngaran mbaɗa Dawda maɓɓe somi yimi somi leli min mi wiwata. Addi maɗi hankadi ɓe ñalli heen, ɓe ñalli heen addi maɗi mbatti witta tras, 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 kolti maɗi ɓen ceeso. Ɓen na njeeya yeeso, tras, tras, haa mbaɗi ɓe galle. Tawi, tawi, addi maɗi mbaɗi ɓe galle. Darde on jaggam. Labbo jeysi ndimam tan e ndimam. Sabu dawɗo buna ngaali ko waɗa mbaɗi bali Moussa. Dawɗo sawa dawɗo buna ngede mbubu dawɗo sama bina bukara mere bari hawde. Sawa dawɗo mbawa adam boɗeje asar gori sama ko mbo man tan sama jomidoro ko mbawa. Ceddo o kalmano wina mo e fen. An yimat hoore maɗa. Immi.